Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓoyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon rob indu jayndele moɗon weltare min dañi huccidde moɗon oɗo subaka talata hande ko wiide on tan yo Allah waɗanin jamme kisal ha oɗo rafi wawa hollude en caggal goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjita kay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam daña duwaw ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani Aissata mi salminimo mi salmitimama no feewi e wiidema kadi hande holto jiɗɗa juulode julde korka nde namdal noon wona toñanga holto jiɗɗa juulode julde korka nde Maroc Égypte walla Tripoli eyyi sinnodame ɗe udditima kam ma waw yaade Maroc kono tawde koko uddi en ngala feere d'accord donc namdal gandal namdal ɗimbal ka ñootowo ka tailleur oɗo saaha foof ne tawannoma e machine aji ɗi commande uji ɗi ne mbayi leydi ko saabi hikka aɗan ɗo hawa saabi Amadou ɗo joni ñooti ngala yimɓeɓe ñootani saabu goho haalis ala ɗiɗi te ɗum fof addi ɗum ko oɗo rafi oɗo corona yoto feero yalta leydi Aissata amin kono noon a jarama a jaabiɓe namde ɗe kono ɗum ko salmitade mais salminde kadi hono no kala subaka salminde hettiyankoɓe men yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe caggal leydi Sénégal yettudeɓe jarnudeɓe kono kadi wideɓe kala e saaha ko weltare e weytare joguiɗen gam huccidde mabɓe e wideɓe kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ɓuuri tengtude ko so tawi won woyoɓe ne mbiya ko preje ngala en tout cas wonɓe ganduɗa kañumen kam nana tigui natti e ko yewti ko e gueɗe goɗɗe saabi noon en mbari ɗum ɗo hande jandeji kewɗi hande garti koko yewti ko e gueɗe goɗɗe tawi wona coronavirus ko haaliss mo ganduɗa o moƴƴani tolnide ujunere fawde tawi koto banggue milliard kañum tigui jagga ɗo e wuuro lamoɗo ngo 1000 milliard ko kalis Amadou cayde enquête udditatamal ko noon tigui jandi wine wayno ko nanggal ko ganduɗa ko woni faux billet kay tawi noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko copreje certude gummiɗe toon to caggal leydi kañum tigui fawa juuɗi ɗum ɗon noon e limol mabɓe ndeɓe mbi ko ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e goho milliard e copreje meɗen CFA ndewi noon ko caggal Thione Seck e Bougazeli ɗum ɗon noon tawi ko tumanoɓe gueɗe faux billet ne wayno de won goɗɗum kadi ko ganduɗa ko hesɗi e oɗon fannu tawi ko woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe oɗo saaha hande naggama ina jogui ɗen copreje ɗe moƴƴani hakkude Yoff e toon to Zac Mbao kono kadi jani ndewi ko goto mo ganduɗa o ko biyowo ko ceerno tawi wona kañum tigui fawa junggo kono kadi o jopima fodde yimɓe ɗiɗo tawi ko waɗoɓe dawrugol kono ɗum ko noon holitama wonde oɗo alhaali ma adduɗo hen birwi kewɗi e nder leydi men Sénégal jeyde las quotidien ko hen tigui yabɓi nde wiide ko oɗo trafic mo ganduɗa ko faux billet tawi noon ko billet de banque ko haaliss euro ɗum ɗon noon nde wi tan ko gendarmerie leydi men Sénégal kayre noon nde wi hepti ko tolni ujunere e temedde jeegom e capanɗe tati e jeenayyi milliard e haaliss meɗen CFA l'observateur l'Obs jeyde groupe Futurs Médias kamne kadi ha joni ko hen tigui arti nde wiide ina wayno ha joni ko copreje ɗiɗi tawi ko o mbadi sertude ina hen dollar kam e euro kañum tigui fawa juuɗe tawi noon holitama ndi wonde ko won yimɓe ɗiɗo tawi noon ko wonnoɓe e laamu Abdoulaye Wade kañumen tigui gonno jaggorde oɗo saaha hande inde munen tigui kalama e ko yetti ko e on ɗon trafic ko yetti ko hajine ɗen copreje ɗe moƴƴani holitama noon wonde ni ko ɓeɗon mbi kam koko tolni walla koko ɓuuri hono ujunere e temedde joyyi milliard e haaliss CFA tawi noon koto banggue faux billet kañum tigui hepta e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko waɗannoɓe e trafic on ɗon fannu ko jeyde quotidien wi nden ɗon wayli sawru mbaggu hasino tawi nde arti eɗen copreje ɗe moƴƴani jaggaɗi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar nde holliti wonde de ko yite ha joni motion de soutien koɗo banggue ha joni nguɗo gumu walla oɗo galle biteɗo Akile mo ganduɗa ko société turque kañum tigui signodiri e Senelec joguiɗo kuɓɓam leydi men Sénégal hollitama de wonde ko un cas importé no jayde nde wiiri kañum de oɗo saaha hande memi nguɗo gomu witengo sis Babacar Ngom kañum tigui sali wadde publié manam ɓayyinde ko yetti ko e jeddugol makko on ɗon hono motion manam tan ngol ɗon naggarongol ngol jaggurani Akile holtama noon wonde ko yimɓe hewɓe tawi ko wondunoɓe e makko kañumen de guddidamal jalti gon ɗon batu holitama noon wonde kay hono assemblée générale extraordinaire ma kay manam waɗi ko ɗo e balɗe sappo e joyyi gam tigui ha joni réglude on ɗon alhaali kono ɗum ko no mbiɗen nane tawama hen ko yewti ko e ɗe copreje jonɗi nder o jandi kam wi ko milliard uji ɗiɗi e haaliss euro kañum tigui jagga toon to Mbao jeyde Le Soleil windi nden ɗon ina wayno arti e ko wona ko e oɗo saaha hande woni gonka coronavirus ɗo e leydi men Sénégal nde wiide ko ɓuuri ha joni ujunere e ñawɗo
ñawɗo kañum tigi selli e oɗo saaha jalti koti e galleji munen kono kadi nde arti limorde ganduɗa nde ko hanki ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e goho ɓe cellani kañumen leeli o saaha e cafrirde ɗe guila noon ref o naati ɗo fe ñalawma hanki ko tolni ujunnaji ɗiɗi temedde joyyi capanɗe nayyo neɗɗo keeɓi e rafi o Pape Diop noon kañum tigi eri dendagal ɓiɓe leydi ndi nde battata haqqillaji kono kadi jaada e ha joni gam yidde folde oɗon boros covid 19 jayde libération nden ɗon ina wayno arti ko yetti ko e nde limore to banggue boros covid 19 nde widde ina wayno koko waɗi meeɗano wadde hanki ko tolni e temedere tato tawi noon ko ñawɓe kañumen de celli e nder hôpital uji ɗi tawi noon ɗum ko ñalawma hanki o Dakar Touba Sédhiou Kaolack e Kolda kañumen kala oɗo saaha hande poofi hendu wellitare caggal nde ɓe keeɓi selluɓe yonɓe e ñalawma hanki o saabi noon jayde wi leydi men yawti limore ujunere e ñawɗo tawi noon ko wiyaɓe celli koti e galleji munen kono kadi holitama ni wonde hanki leydi men Sénégal limi ɗiɗo woɗɓe tawi ko heddiɓe oɗon boros covid 19 kono ɗum ko jayde arti e janguji bannoɗi toon to Ouagadougou e toon to Grand Bassam tawete ko nder leydi Côte d'Ivoire wonno ko tan ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ma sappo e jeegom ɗum ɗon noon jayde wiide ko prolongation judiciaire kañum tigui ina wayno addaɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko biteɗo Hil Adebe Moustapha El Bachir wondude biteɗo Aguine Ahmed Mohamed kamɓe kala noon oɗo saaha hande ɓe neldama toon to chambre criminel ɗo e leydi men Sénégal gam tigui ɓe mbawa ñawede ko yutti ko e gueɗe waɗi boniyankago woni terrorisme jayde Vox Populi nden ɗon ina wayno arti eko puɗɗorɗen ko haalde ko ɓoyani ko ɗum ɗon de ko caɗele oɗon boros covid 19 kañum de oɗo saaha hande mimi ha yetti dande ɓeɓe ganduɗa ɓe ko ñotoɓe leydi men Sénégal saabi noon jayde wi ko sorenaki de kamɓe ñotoɓe ɓe payi koye e hono corona korité manam tan corona e nde julde korka ɗum ɗon ɗon so tawi kay ha joni ɓe namdama ɓe cuuten konngudi ko wayno fallu kañum de yeddani ɗin konngudi wi wonde aɓe tampi aada kadi ko noon wi Ousmane ko hen refti wondude goɗɗo biteɗo Madiagne kañum ɓeɗo kala kolliti wonde oɗo saaha hande ene wayno koɓe jiyatno ko hono oɗo saaha e saahaji goɗɗi ɗi ene wayno ha joni toɓe goni ɗo ɓe ngala hay commande goto ɗum ɗon noon jibininiɓe kurhuli mawɗi saabu kay wondeɓe hono joman woni mbiyen baban galleji en jayde coftal ɓalle stade ko noon tigui ko ɗon uddirten roɓindo men jaydeji oɗo subaka hande jayde wiidi ko France hono Allemagne walla toon to Angleterre ko namdal holi tan championnat mo hande o ɓurɗo moƴƴude e Habib Diallo ɓiɗɗo Sénégal najo petto toon to Metz e oɗo saaha hande jayde wi noon en waɗa namdal so tawi ko toon to Marseille ina gasa ɗum ɗon wona tigui ha joni kippu mo jogorɗo moƴƴude makko kono kadi toon to Bundesliga koye Allemagne ko kippu mo ganduɗa o anda tigui walla mbiyen ko championnat moƴƴuɗo tigui e sukaɓe toon to Angleterre noon jayde wi ko pari risqué manam tan ko kurhuli mawɗi goni hen soka kona ɗum ko ene tawe hen biteɗo Issa Haydara mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Sénégal najo kañum de o saaha hande heddima to leydi France caggal nde o heeɓi kippu makko mbo sohluno o kona ɗum ko ene tawe hen ɓiɗɗo Sénégal najo biteɗo hono Souleymane Camara jayde wi noon ko hakkude makko e Montpellier ne wayno oɗo saaha hande de gasi to banggue ha joni on ɗon contrat saabi noon kanko Souleymane Camara de oɗo biteɗo hono Nicolas biteɗo ha joni Laurent Nicolin holliti wonde de Petit Jules oɗo saaha hande acciti kalko fate banggue football manam o yeehi retraite ɗum ɗo woni ko tongunoɗen roɓino men jayde jewɗo subaka Aissata Ndiaye ɗon tigui Amadou ko Souleymane Camara yeehi retraite walla joueur goɗɗo ko Souleymane Camara hoore woni Souleymane Camara gonnoɗo El Hadji Diouf 2002 ɓooyi noon tigui Amadou wadde ko ɗon ruɓɓindu jaydeli meɗen haɗata udditen eɓɓore wonde noon woni arde rafi ganduɗa nani jokki uddude koye ha joni woni coronavirus walla covid 19 laygol muɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗon noon hande 19 lewru mars ko ganduɗa waɗama e test uji tolnima 9 e capantati test ko arti hen noon ne dañi rafi o tolnima e capanɗe jeeɗiɗi e tato ɗum noon ina jeeya hen capanɗe jeegom e jeetato ɓe ganduɗa ete ina anda dabbe ɗumen jeeyoɓe ganda andaka ɗo ƴetti rafi o goto wo ko Grand Médine goto wo Dakar Faidherbe goɗɗo wo ko Yoff ɗiɗo ɓe koto Touba ɗum ɗon noon capanɗe jeeɗiɗo nogas no capanɗe joyyi e jeeɗiɗo hande celli ha kooti galleji mumen ko tolni noon e jeenoyo Amadou ɗo joni gone Sowétas guila rafi o fuɗɗi ha joni noon ko tolni ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom e sappo e jeeɗiɗi e kawuji ƴewtinaɗi ganda dañi rafi o ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ene jeeya hen ujunere e temedere capantati e tati ɓe ganda celli ha kooti galleji mumen capantato wasɓe hen pittali mumen goto mo ganduɗa yete yaltinama leydi ndi ɗo
joni non ko woni safrade lele leci hôpitaux ji nani tolne ujunere e temede nayi e capande joyo e tato dum don non Amadou maybe dido hanki bene ma canki ha pari de fuddi andede be don ne ko odo rafi wondi rafi coronavirus ganda ha joni rafi woni jokki Amadou nibbidde ko non tigi haram arde hen tan jimmi ko namdade ko hol lewru gonden du lewru ko hondo minen de amine me heddi be gon koy mois de mars hande ko sago hande ko 19 mars aw do hokku kadi job be ko kaali kadi ay be mi ay sata odo biyami korka ala dendiragal min wiba korka ala hege ala mo woppi non ko non ay tan bidani ko rafi mo ganda nan do kadi ko teskiden ko e dumnaji fof ne wayno ko limiten ko may men ko buren ko hewde walla bien sandari e der capantato be hen jeetato walla hen jeenayo ko wite hono test post mortem woni joomen mayada ha kaljete on saha test de badama tawi en gondi hen wadde firti ko en tout cas rafi o ene do vraiment donc non ko dunade kadi aussi ruttibe dal yurmo tobe yafabe harno be aljanna kambe dennagal maybe julbe kala e wiide kadi aussi hen bang kadi en jerwatul hakkille sabu misiki jaadelo soleil arti hen wondi leydi men yawti limore ujunere tawi ko sellubi hasino tawi kadi ko bur ujunere ha hande nan leli woni limore hande ganda de feñi wadde ni ko non tan no haalo pulaar mbiyata ni jamma acca ciidu mais yaada kadi aussi e kuule de biyaade e jamiro de ko dum wallata ne yaltude o do moros non tigi Amadou kuule de il faut rewe so dum rewama tan ma won ko ganda ma wallita men kono kadi ko rafi mo gandoda ina nibbidi nyane fu ma yi rafi wo welani andude kono kadi welani fawde goto place dum don ne Amadou goddum ko ganduda yete hande kuule ma pawoy dew mumen ngoni bebe ganda mataw limore mabbe tolni may njoyo e ko anda ko ganda be dillanno koy bangal faux bieji e bieji noir hakkunde non do ganda kanyum woni Yoff e Zac Mbao broy wiidi ko hanki tan en pudno men halde en gasato yimbe puddima hankani jokkide golle munen be ganduda kanyumen gila adana ko hen dillanno kono ko odo rafi ari ko darni fof presque non hande o yimbe mbiyam yo dutto e golle munen kamben aussi be duttime golle mabbe iden gandi mbayri nande dum fo bieji en wargoji en accident en no fo machallah en meme legal kono hande o ko wayni hande ko buri ujunere e milliard e khalis meden CFA do wona do hande en wiye yo leydi ndi yo jeew kopreje ngam tigine wayne yaltude e odo boros bitede covid 19 beede kanyumen ene jeew kopreje no gurniri koy munen kanyumen pour yaltude e boros covid 19 moni fof tan ina wayno no fewntiri ko non woni liggoraade te kadi den gandi vraiment no jani di mbini ene damina madum heew dille no feewi madum yuppu ko yuti koy encruji bikuji ma kadi jandeji dañ ko kaali kono kadi ma kaalirde caktirde kala ne wayno kucci hen e ko fayarde non tigi Amadou sabu adande phobie ko boni mo ganda Amadou tampere addata e leydi e basal sabu ko nguy ka ganduda ete ina hulbini sabu hande sumi arema mi tottima ya yeyam nangam a itti dum don a totti kam ha pare mi jetti kalisam mi ruttima Amadou double perte wonata a nawi marchandise am a nawi kalisam goppida kam e juude bole dum ko dum sabe Amadou be ganda kambe mbata dedo gede ko kambe dillata hen kuule teddude foti pawe de dew mobbe ha do ganduda ete o so neddo woni hen jango e jam ma mijo walla goddo mo ganda nani hen ma ƴewno wadata ha yalta hen kono so tawi kuule de weebi uddida seeda walla avocat ji tiddi daro layana neddo o Amadou ha neddo o yaltine kadi jottoyo galle mudum tawa be loribe nana jodi enen dondi juude mumen Amadou dum donne musi déjà aysata arandis ko wiyama phobie so wiyama drop tan ne wayno sandari jomin wonto bari to tiidi déjà en nani wiyama wonde ko wonnobe do jagorde e sahalam bennungu ko kanyumen indi munen defta e ko yuti o do alhaali e ko wona dum ko buri ko hawnade ko boyan ko alhaali bugazeli woni Seydina Fall en gandi ko sardiyanke woni ko tonto assemblée nationale wonno sahande jaggirte kalis phobie kewdo ko way non ko wayne Thione Segen so tay ko be limtuden eden gandi fof jomin nanguer tan birne giti yimbi e on
saha donc andude ko holto haala mumen woni no mbiɗani avocat ji dariɗi ɓe ganduɗa ɓe ko ɓattiɓe laamu walla ko joguidiɓe relation e ñawoje e on tuma darno jomumen kala ko jomumen ponno waɗede e on tuma hoybine walla wasa waɗede hen sahaji waddi so tawi yimɓe leydi no wuurir ni ɗo fayi ɗo fewani moƴƴi kala gaccuɗo lawol yo andine acci lawol janggo e jaam goɗɗo yiye anda o gaccuɗo lawol de ko ɗum fawa ko ɗum fiya ko ɗum waɗa e on tuma min somi jogui mi gon miijo on tuma mi wawa tarade mo tomi heɓde ko heeɓi ko kono noon so tawi masala haji ɗen jokki wadde tawi yimɓeɓe koko jokkata wadde hono ko oye wanno ko ha jagga noon tigui Amadou ko ɗon ndeweten udden roɓɓindu jayndeli meɗen ko jarnude goto kala jebgol moɗon kono kadi no mbaɗirton aimé no mbaɗirton commenté émission moɗon roɓɓindu jayndeli moɗon ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗenno ene banggal caméra o Allah jarama on jarama ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi